ndewene gonga munyende jene edogale gonga ngarente ndewene yurmede noon woto neɗɗo sikku ko aljanna tan ala so tawi neɗɗo manantidorno ene wawi wardema o jaggima o a toojimo o yaafimama o yurmimama wona naati aljanna yimɓeɓe noon ko hewɓe cikkata gueɗe ɗe fof ene payda ɗum eyyi en cikkata tan kalde wiya yurmede ko aljanna wadde somin paami haala ka tan bida leyɓa ɗi ko bida karmuɗo bida jiiɗaɗo bida gañaɗo wona bida fof boni wona bida fof eyyi kadi enen to men to eɗen kutoro aada e bida aada e bida way kono gueɗe ɗiɗi jiiduɗo yumma ceeri babani te aada wiya ko moƴƴani ɗum nan tan wiya moƴƴani e te ille wonto sariyankoɓe gaddata aada leydi way kono farilla ni aada tul bilade kal farida o kef ko woni ande ko nandidinde kefo ko nandidinde aada leydi ɗefi nandude koye farilla aada ko moƴƴo joni tan no fuutankoɓe mbano en gari en tawi enen koddi kala ko galle ma ene waɗa a teddiniri kam min yomi armi hetta e ɗum ɗo ɗum ko ene puɗɗi ko aada meɗen ɓeɗo ko ñeñɓe so tawi won ko kewi ko kañum en mbaɗata ni ɗum ɗo fof ko ha jokkodel waɗa wonno yimɓe so ndumtodiri tan yurmede yaltat so yurmede yaltino ko lamtoto ko moƴƴani ɗum ɗon ko bida enen puɗɗi so wiyama joni exemple dande kala kirsuɗo dammuwol dande ko denɗiraɗo jeeyi ɗum ɗo beele koye teftere he tawa walla wona kono harmani maslaha wurdi ko maslaha ha yimɓe guurda mbawa wondude so tawi joni ken denɗiraɓe a hirsi dammuwol hay somi ala ɗon hande hay somi janoɗo banggue goɗɗo mi ɗamindo kam hande gallam hoore nde kam ma saggine ɗon mi ñama ha joni tew anni ene welma ene hawranma wona alay saago wadde janggo minne so hirsama ga a fadata ha nela ko mbiɗa andi tan ko toon fayi mi faami ceerno Bachir ko kalɗa ɗo ko hokki gueɗe kewɗe nane e nder haala ma tan konngel felti hen tan mbiɗa laabi waliyaɓe an kam laabi waliyaɓe Allah haali e Qur'ana wi wonde ñalawma hande o mi timmini diine o ɗum koye jamanu nelaɗo wonno nde Qur'ana jippoto nde Allah wiya timmini hunde ha gasa holno goɗɗum artata caggal ɗum te wiya kadi gonga eyyi aɗa andi laabi ɗi ko neɗɗo o ronkude famde laabi fof tengti e Cheikh Tidiane laawol Cheikh Daba Tidiane radiallahu taala anhu bawde koye ngol Allah waɗi en kam koye ngol ɓurɗen ɓeydade famde holko laawol nafata ayi yimɓe ɓe ɓe mbiya nelaɗo wirdani wirdu ari ko caggal nelaɗo kono so yimɓe batti haqqille wirdu adi juulde e zamanu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa wirdu adi juulde e zamanu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hono ɗum wayata mbiɗa andi kay bisimilla nelaɗo nelama won wiide ha duuɓi 9 walla ha duuɓi 10 juulde tellaki holko mbaɗanno nenda ɓe mbirdan par ce que wirdu ko konngol ko istighfar ko la ilaha illallah kalimatul ikhlas ko juulde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Qur'ana ne jippo kono juulde adani won wiiɓe duuɓi 9 won wiiɓe duuɓi 10 andi kam hayso ko hitande wotere wonno kam ndewa nelande wonko nela e dow mum beele o nela tan o wi juulen wona noon wonno nelal ngal ko andinde hadema an tubakoɓe tan ni ɗo gonɗen ɗo en ko wiyete formation ko aɗa andi liggey o wona ɗon liggete kono ko ɗon janggata liggey o heble sen gayni noon cehen golloyen yimɓeɓe gonno ko heblanede haaɓe ganda holko woni Allah taw par ce que nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde o ari o tawi ɗon allaji ene bayno leydi won wiyaɓe ko temedde tati e capanɗe jeegom Allah ene suudu kaaba andi ɗi allaji en keewi ayiya ɓe gandi kay Allah ene woodi
sa yi neɗɗo jaggi leggal mum darni wi ko Allah ay neɗɗo jooɗota ko har faax neɗɗo gurdam mum jooɗota ko ala kalifa wawa ɗum waddi kamɓe wasde ɓe andude Allah fof aɓe jaggi gueɗe eɓe mbi ko ɗen kalfiɓe ɗen goni Allah aɓe ɓurni ɗum e dow mabɓe ay ɗum ko haqqille o ko fewani tan kono ko jaaɗa coppoyɗa garɗa pewnuɗa darnuɗa mbiɗa ko ɗum ko Allah ay ko andunode Allah no wodi ay Allah no nde nela sallah sallam Allah yiɗi neldemo yidde famnude koreji makko ɗi godal Allah e gonal Allah o adi neldemo tan ko andinde Allah tan andi ko Allah dugata ko sirku ko wona leɗɗe ɗe leggal Allah sen koddirnoma Allah ko ɗano toon leggal darneɗo wiyata ko Allah hatta Allah ɗanata walla wona Allah dugani leɗɗe ɗe o dugata ko miijoji ɗi e yidde nde eyyi ko yidde nde ko nden Allah haɓata yidde mabɓe nde ɓe jiiɗi ɗum ɗo yo won ko wonata ko nden yidde Allah neldinera Allah sallah sallam yo haɓe muɗum par ce que Allah wen haala qur'an ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa ayi o wiyaani jagguɗo Allah mum waɗi leggal ala ko yidde nde yidde makko nde yo won Allah yiɗi wiide woto tampini toon hoore makko yidde nden nde nafata o inniri ɗon Allah makko o koye sengo dewal sengo dewal joni noon Allah noon ɓawdi yiɗi ko andede pour ko nden dewal Allah ngal so aroyi ngal wawata jogade manam ɗon ɗo ngal yowi taw neɗɗo o ɓernde mum ene leeli ɗon so nelanoma tan o wi ngare juulen ɓe mbiyanno koɓe juula heddo noon no juulton ni wona ni ala ko ni wona dugo ala ko ngare guitte hakkillaji mon kala ko wona Allah beddo ɗum to heddo Allah goɗɗo gonnuɗo ono ha Allah ande ha gasa so Allah andama jaɓama hankadin aje sa ene wayno joni oɗo ko patron ma ma ganda patron ma kay jaɓa patron ma ko kanko liggintuma nde puɗɗoɗa hankadin liggey o hawranma joni noon o itte haqqillaji mabɓe fodde duuɓi 9 omo wiya ɗum ɗo wona Allah o wonno koye haalandeɓe hol Allah ha nde ɓe gandi Allah ay nde ɓe gandi Allah tan nde julde adda e dow mabɓe tan ɓe jeeɓ andude nde woni wirtundu laabi waliyaɓe ɗi kamɓe fof ko ɗum ɗo ɓe tuugi ɓe tuugi koye nelaɗo Allah sallah sallam aadino arde ko wirdu noon wawdi neɗɗo woni wiya neni e ko kurus nelaɗo joguno kurus e ɗum ɗo nelaɗo so heɓino on sa kurus tan jogoto so tawino omo wirdirano peɗeli omo jogui arduji ɗi o waɗatno so dañi ɗum ɗo tan waɗa hono joni no machine ngaji calculade no gardini wona hewɗo pofti est ce que ɗum ne haɗimi ari caggal nelaɗo kono mo jiiɗa foof so wiyama ɗum ɗo tan yaltina portable mum calcule hen nelaɗo andano ɗum walla sen anduno ɗum kam arano e zaman nelaɗo ko bida kono wirdu adi juulu holko saabi wirdu kadi wona gotu ne waɗi lowe goto fof wirdu mum ɗum holko hollata eyyi ɗum hollata kono aduna o wayni tan aɗa andi Allah ko jaajƴo ɗum waɗi sa ƴeewi arsigaji ɗi no wayni aɗa andi kamɓe fof yimɓe fof jiilto ko jawdi ma taw ɓe ene jooɗi jogui kuuɗi munen e bureau ji ene binda ay ko jawdi tawtaɓe ɗon ɓeɗo ko ma jaaha pittoya no ceedel kase en ni walla ma gona caggal camion ngaji ene logga hen manadi no kuɓelaji fof ko kalde ƴeewta ɓeɗo kodi ma cippire ay ɓe ma doga kadi ɓeɗo ko ma gujja ɓeɗo ko ma pindire gayden ɓeɗi ɓeɗo ma pindire mbaɗa boxe ay kamɓe fof holkoɓe jiilto ko kalis beele kalis o wona ko goto tan beele wona dokko o ko goto kono noon goto foof wonɗo wawi dañirde ko toon rewri ɗo Allah holli ɗum ɗo sa yi hande o neɗɗo jibini cippirteɗo jibini ɓiɗɗo o kañumne haaju mum e hammum fof woni koye sippiro wanno ko ɗon o tawi kono won goɗɗo dañirowo ko ɓuri ɗon yawde taw wona sippiro o koma daña combat ne jooɗo hitande jomum dañani combat kono oɗo kala ɗo woni hay so tawi o dabani so lewru ma yi omo heɓa hunde a andi noon ko ɗum woni laabi ɗi goto foof ene jogui ɗo Allah rewnu ɗum no aduna o woni ceerno Bachir nane en mbi laabi ɗi
mbimi tengti lawol tijani mbiɗa a ha ngolni ɓurɗa saabu ko hen Allah wanma e nder lawol tijani eɗen nane wonde joom lawol o caggita min ɗon wonde wi en jogui sarɗiyeji lawol ngol e nder sarɗiyeji lawol he sarɗiyeji tati ene toon ne piddini yimɓeɓe hen sarɗi goto e yiɗ ceerno o e lawol ngol ko ɓuuri ko jiɗɗa yumma e bamma so tawi ko noon may gar hen e sarɗi goɗɗo o hoto juuru wali gurɗo e mayɗo mo wona tijani en sarɗi goɗɗo o sa jegui a woppata ha mayde beele ɗum ɗo henna holno waddata e konngol jomiraɗo wonde julɓe foof ko bandiraɓe yo moƴƴodir hakkude mumen wiye to onon fof kon bandiraɓe moƴƴodiri e jaadodiri e gonde o ga wiya lawulam ngol sa woni ɗo a yerta ko ɓeeto beele luutodirani e to banggue haqqille e famamuyaji yimɓe ene luutodiri wadde ɗum holno pamminirta en ɗo aɗa andi to banggue sa jaggui lawol ngol woto juuro hay goto e baliyaɓe ko wona tijani yanki ɗum ne ko guurɗo e mayɗo andi hunde foof ene jogui no ardi kadi laɓɓinde nde so tawi ka muqaddam aɗa hokka neɗɗo lawol ngol a andinanmo hol ɗum noon ko firti a ceerno Ibrahima so tawi a yi aɗa ɓuuri aɗa tini tigui aɗa ɓuuri baddema ɓuraɗo o battirɗamo ko hawa daña ha daña e ko jogui ko andi kam a usti hoorema ka milliardaire nanda hande tan ceedel kase kay hande heeɓiɗo ujunnaji sappo milliard uji ma ɗi fof pamɗirma jiiɗa heɓoyde ha jaaha aɗa batamo pour ya heɓ hen ɗum ko hay hunde ene metta dokkunoɗo waɗi ene metta eyyi metta kono ɗum haɗanima noon ceedel arde to makko no ɓurtuɗamo ni foof an tinamo e wondemo juulɗo e wondemo neɗɗo e wondemo e leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o jeeya e wondemo kadi koddiɗo ma ko Allah wi innamal mu'minuna ikhwatu ɗum kay arde e makko juurodirde e makko enɗam e koddigal taw wona yidde dañde e ko joguiɗo en ko timmata ɓesgu makko o an ko joguiɗa ka gaynata ko jaɓa ɗum ha gara e makko aɗa hefta ko joguino ko kono kay ko wona ɗum ko kay arde e makko kay moƴƴodirde e makko ɗum ala probléme wadde somi faami ɗon ko juuragol ngol ne fecci pecci ɗiɗi hen feccere ko hoto juuro guurɗo e mayɗo mo wona tijaniyanke tawa joguiɗa ko fandare nde joguinoɗa e ceerno maɗa tijaniyanke rokkanno maɗa nde elle ka jawɗo ɗum aɗa yeehi to mbeta o aya ɓeydanma ko ndeɗo haɗa kono wonde nde yaade bandum juulɗo bandum bawɗo wonde fof salmina ɗum jokka mum en ɗam ɗum ne dagui to guenale wuurɓe maɓe fof ene dagui ka Cheikh Tidiane aɗani serdude ari ko rendinde ari ko rendinde o ari ko rendinde diine Allah o kala saaha Allah ne adda kesɗitinowo o ari ko hesɗitinde kesɗitinowo noon tun winta par ce que konngol woto yetto hay goto ɗumen adda coow hakkude hoddiɓe so tawi a dañi koɗo ma wi woto yetto hay ɓeeɗo woto yetto ɓeeɗo woto yetto ɓeeɗo ay a bonna ɓerde makko e maɗa par ce que mo wi an a wona moƴƴo par ce que so a jogui koɗo wi a wi koɗo o reno to hoddiɓe ɓe reno ɓeɗo tan koɗo o kam joguima e maɗa ustari Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala ba na ngol wiyata ala o wima a wawa dañde toon hono ko dañɗa ɗo ko o haalani kay ko ɓuuri ala ko hono ko dañƴa ɗo ko ɗum noon ɓawdi ko yidde wallude neɗɗo o neɗɗo o aɗa liggoɗo joni e usine mo gandanɗa hoorema lewru ene yomma million ngaji nogas to banggue misal oto ko musidɗo ma nen to ene liggoɗo e ko lawƴowo e nder cuisine yoɓete tan ko lewru ɓurata ujunnaji sappo walla ujunnaji nogas so mantanima toon a yejjiti ko joguinoɗa ko a yeehi toon beele a dañani tampere alay saago noon neɗɗo o kanko tijaniyanke o alay saago taw mo fiɓi ɗum kadi holno fiɓirta ɗum ceerno ene satti